Musibe jamme kisi e mo mi wala do video dabbu mi wala do fi soi-disant oustaz Abdallah Mombeya mi do video togo son oustaz Abdallah Mombeya ko be woni e wiide wo almami Boubacar Biro wo na ko hana be mantorede mi lando oustaz Abdallah Mombeya bi e mon ben ko tarika honno be woni jango jannede ko école dima école di sina tarika porto e tarika chapa warube yimbe dundarankobe himbe hulbinibe arabi saoudite do be mantorton ben arabi saoudite be mantorton ben windube ben ko burko windube ben ton dofte wandi ko himbe yeddinobe Allah ko himbe waronobe himbe be Allah fewni ono wido hidi mantoragol mo goddo on mantorodo mo goddo on accio momon on mo goddo on hayste ko yaro beere warowo do hidi mo tejjinal ko har ko tapajo har ko arabujo har ko warowo yibbe itto wonki yaro beere jin o jeeno hido weltori on buri musiddo mo ngono mono musiddo mo ngon ido himo ko sobe be ko be yetti wonki mabbe kin hande sido nani don wona do fi sunna mustahabu farilla sunna duma pocho pacha ko be yetti wonki mabbe kin be jonni be wara sabu fiyo luttu fuuta fiyo wawu rewgol Allah wa be o ganda me andi non don buye mon do hande no darni do da tuuri do hande no yetti ton joini don pooji njani o douche interne salande ke be ko bandi on ko yaasibe o to be warme men takkito ko nder suudu da huli bandi da yetti pooji njani joini ko ne cuudima idara yawo do yettudo wonki munkin jonni fi anya hande ya wuure ndimu ko ta wono dugula dey goddo ta wono dugula dere yetti wonki mabbe almami Boubacar Biro en yetti wonki mu jonni darti porto fitobe dolu fuuta fitobe dolu pullo woto wonu makkilo portojo be wara e mum ono ina arabia do be na mantortebe menen ko be men mantorta ono siko chapa mantorto arabu menen ko bale be men mantorta mo be amen ben fulbe ben maayi ben fi amen o andi maayi ben fi amen menen ko be men mantorta oustaz Abdallah Mombeya bi e mo men ko suudu be don fewi bi e mo men ko suudu ko njelo damiti to Cristiano Ronaldo ko njelo damiti to Messi ko njelo damiti to Carlos ainsi de suite bi e mo buyno do hande ono be warobe do nyijjina fi mobe amen be may be ben fi amen fi mena yemen wuru fi mena yemen wode fi mena yemen ande ko te dina bi e mo ben hande be ondo wi bi e mo ben ko suudu kala yawdo ton hande yawdo to landi fi mabbe so wi'ali Ronaldo honto Ronaldo woni o yeta o tigi bi mo so tigi wi'a on to Messi o yeta mo ben ko inde onu non acce yandi acce tippugole hoore mo e mon ben acce tippugole hoore ko teddi hande do ko école ji lagine do hande ko istaro mbo jannede to na Louis XIV Louis XVI do on wi antelan do e Napoléon e Hitler et ainsi de suite ko histoire ji ben woni jannede hande ko école ji bi e mon ben bi e mo wada ben franco arabu ko tarikaji mo e ben dundaranko be woni janude be ono be don on are wiyen do almami Boubacar Biro wona ko mantortedo fi hondu wona o mantortedo mene wono burani men hay imam Makka Sudais almami Boubacar Biro no burani lan imam Sudais onani dum voilà menen ko be mantorta ko be hande wali do mo no sorto do wiado ko menen ko men sunna menen ko men mustahabu be si mayana fi on fi dina be si mayana fi ndimu mongun onon ngo yalla tan no wona no men do fi mustahabu fi sunna few fine dey buye mon do
ko jeenaari wuuri buye mon ɗo ala he boutique um buye mon ɗo ala he tabum ko no wuuri ko jeenaari o yaye ɗo leyɗe arabu ɓen arabu ɓe ko leyɗe portoɗoɓe arta ɓe janga science et technologie ɓe développa pays ji maɓɓe ɗin onon o ƴetteɗo e hoore mon yawon ɗo Arabie Saoudite e leyɗe arabu ma Qatar Dubai jangon ton plus de 15 ans 20 ans yiɗo jangude on ekkitota ko mekke hay yero abbere sarra arton lagine ɗo joɗɗo même pas une année nono ɗon ɓe jooɗo ɓe wiya wanne oustage kaari SOS naɓɓe ɓe ñawden ɓe ko jaɗe mon ɗo mari ɗo métier ko jaɗe mon ɗo mari ɗo tabum nan jeenaare wuurɗon ɓe are ɓe lamɓe ɓen ƴettiɗo 100 000 euros 200 000 euros ha handon tamane $100 ko jeyanɗo hoore mo waɗum 500 euros ha handon tamanalo ko jeyanɗo hoore mo mo ƴetti ɗum jonni on fankon yiyon gon kan on bon wundugoji mon ɗin he musidɓe menen min wonanta on ɗo ko yaron tipponɗo e hoore moɓe amen tedduɓe ɓen ɗo maayi ɓen fi amen minen ko ɓen maayi fi amen min hande sa yiilan wona ɗo diina minne ɗo komi sunna minne ɗo komi tijjani ma ɗum komi ɗum ɗo e ɗum ɗo ko woɓɓe maayi fiyemi wiyemi wolu ɗum ɓen no hana teddinede ndaare docteur Alseni Télémile ɗo docteur Alseni Télémile hiɓe adi kala ko hande toon wiyetoɗo docteur fulɓe hande yagol heɓi ko doctorat mais ɓe waɗi hoore maɓɓe ley ɓe waɗi hoore maɓɓe doyi ɓe teddini moɓe ɓen siñcanɓe ɓen diina Fuuta ɓe teddini ɓen onon ko kala hande ko teddi lagine ko teddi e pulle Fuuta ko ɗum faalon men ɓordude mum waɗon men arabuɓe maɗo waɗon men ɓikko capa hara hay ɓen arabuɓe on ɗo wolde fi mum ɗon makka ɗo ko jeeloɓe uji ɗo tuba mum fi to ɓen ɓaleɓe wuurɓe makka pardon fi to ɓen ɓaleɓe wuurɓe makka woto ɓe waw yiddude maɗum jombude ɓe nguuli ɓe rewɓe arabuɓe ɓe ha ɓe jiido ɓe uji ɓe tuuɓeri ɗin jelo o wolta ɗum fii ɗum combien de siècle ɓeɓe colonise ɓalejo ɓe maltraitance acce yande teddino mo e momɓen konto tippuɗo ha innon almami Boubacar Biro wona hanaɓe mantorede ɓiɓɓe mon ɓe no janngude tarika porto ko école ji Louis XIV Louis XVI Napoléon ɓen ko ɓaleɓe noon ɓiɓɓe mon ɓen ko ɗum woni jannede toon ɓen hannde ko piiji boneyi jeli ɓe waɗi arɗo hibbi ƴiƴa muɗam fi pullo Fuuta arɗo hibbi ƴiƴa muɗam fi ndimu mo wonani confort min hande buye mon ɗo hande no darni cuuɗi no waɗi pooji ko nder suudu no wuli e yaltugo ko yaasi takkito fi bandi ɓe noon ƴetti wonki mum ki jonni fi pullo Fuuta hara ko ɓe artoɗo jawo ɗon mi jaɓanta on ɗum min kala jokkuɗo mi jokkata o tigi par ce que ko yawre o tigi woni e janneyede na gandal ko yawre wonɗo yaade janngoyo arton ɗo yawoɗo mo e mon ɓe yawoɗon haynene mon en ha ɓe moɓe Fuuta ɓen ɓe jokkano sunna ko an jokki sunna ɓen no mari defte windaɗe usage ɓe ɓon jelo marɗo defte windaɗe jelo on ara defte windaɗe ko defte yimɓe wonɗon e janngude ko hakkille yimɓe wonɗon e janngude ko ɗum kala wonɗon e hollude yimɓe windi ko defte iɗo janngude ɓe wiɗi na on fus ko mene woni goɗɗum jokkon ɗum ɗon hayso ɓen wi yo nene mo na fus on jokkay ɗum goɗɗo ko yaltoy ɗo wi ɗo wosi ɓengu ma buumaki seede ɗo wawi seedude ɓiɗɗo makko no amori TikTok ɗo no wadde musique no amori TikTok ɓiɗɗo makko mo woni mo cuunude yimɓe ɓe ɓe seedi e ɓengol maɓɓe ɗin ɓen buumaki joni ɓiɗɗo makko reedu on no amori TikTok ɗo ne wawi ko ɓe on jomba ima amori TikTok musique arabu o buumaki acce hokkugol yimɓe ɓen e erreur teddine mo e men ɓen maayiɓe ɓen fii men leɗɗe porto ɗo ko ɗum ɓe teddini kamɓe maayiɓe ɓen fii maɓɓe hay siko wonno tigi ɗo waɗi mais ɓe tun o maayi fii maɓɓe fiyoɓe heɓu ndimu ɓe mantora o tigi fiɗen dey